Le 27 novembre 2021, Ndendori woni capital culturel. Ngam anniversaire émission Diamanu mon radio Rêve FM tawa wadato dum ko animateur ngana biyetedo dandi leñol si. Nde yeyi ha woni 17h00 don marché central Ndendori wayli mbadi mum ngam kewal yimbe. Ko e on saha Windere TV fuddi golle mum tawa ko e softende. Assalamu alaikum bandirabe musibe teddube yebobe Windere TV siftinde bandirabe tan eden do e Ndendori kadjel to baraga janga yeyno e anniversaire mo ganduda ko dande lenyo si on gi tagalam joni joni gade de fudde de wonno eden gande hande o rutte teddugal o mo file le fot ko joni joni wonaka sallahu alaihi wasallam do jabi dum non mina mon e Umar Dor kuma Haidar kum pota on do hen so Allah jabi dum non Umar Dor kuma rewa am yeben ko woni der ko Tiagal nde golle de pudda e on saha Human Yang Jom Bella woni dande leñol si e wonjibe mum nati nokku gal nde dande leñol si e wondibe mum njodi ko nden hewbe jetti kongudi ngam setanade dande leñol si neware nehade mum wawde mum gondigo mum mojjo bernde mum labde bo wi ko ardi fof en calmini bandirabe halaka juttal fe o wi hala men juuta kadi hewata o wi en gona hal yengobe ton bangi o wi kala mo yettani Allah wawa yettul sababu o wi do ko wuro makko ko fam ko do o wi gede makko fof makko ko do si gombe do be fof no gandi o wi kala ndendor naaji gondo do en andi mo wonde mi ore fm o wi wonde mo ore fm attantama fayjude ndendori dendangal programme ndendori o wi dendangal programme ndendori so mi tini mi arat o wi so tini o arat so mi tinani kadi man wad fere o wi so tinani kadi man wad fere haa o tawe dande ko mawnam o wi dande ko mawni ko mi liggudima ko heewi o wi be liggudima ko heewi ko adi radio ji ne ngara ko adi radio ji ne ngara sabu radio ji di o wi sabu radio ji di itta ko wonno don ko o wi itta ko wonno habbul mabbe fulbe mbi de mbi fulbe mbi fulde mbi dam Allah dam Allah adi dam dende adi dam dende hakkunde men dendori hakkunde makko en dendori adi ko radio ji adi radio ji di no min wiata yimbe bismillah o wi wadde kala kodo gardo do kanko wi dum bismillah dendangal hobbe fo bismillah dendangal hobbe de fo bismillah mon radio to radio ngo ummade abdou karim sall ummade abdou karim sall ganda kany woni ministre de l'environnement kany woni ministre de l'environnement ha yotti min dum famde gallo burdo famdude gallo o wi burdo famdude gallo amin be yimbe be amin be yimbe be bismillah mabbe bismillah mon kadi kadi eden kolla yimbe be eden kolla yimbe be radio ji di radio ji di kanji fofodi godo kanji fof ko di godo
en gala hedi hedo en gala hedi hedo dendangal programme goto men dendangal programme batelo ko enen fof ndendi yimbe njafo sino sago kalna ay ay sago non kalen hen tan so wona dum joni sino ko tan jogin den sino ko yaajene jogin den men kaldande kalen personnel kon non tawno rabbi Allah jaramo radio communautaire Mohamed Gnare gani nendo ko wayno Aliou Salem on jimi do mo kettimi bi yaani hen goddo taw dum non Amadou Diallo Allah jarama Aram Sall to gonda ay Aliou Sall radio communautaire Mohamed Gnare burdo lelde gido leñol bismillah Aliou Sall e wondude grand frère Abou Koussé jogido affaire pénal to Amadou Gnare Alseni wala yahanam le ser bismillah mon Aliou Sall bi en ñetti Allah en jurnara ko en calmini ndendor fof en calmini mawbe en calmini sugade ñalawma hando ko ñalawma weltare Wawa gazran alay sago ma hale o wi tawone faadi donc ko yidde wiide radio ji di fof ko di gotum ko wonno hakkunde mabbe bo dum woni gila radio ji di ngarani donc ko ñalawma hando o wi ñalawma hando o wi ko weltare mawnde dendangal gunare fm e gardugol ablay kan gila ne dande teddimi be min bami wadde publicité didi e radio ngo donc kala kedido kedotonodo nani donc non min gari koy dow inda radio o wi be gari koy dow inda radio communautaire Mohamed Gnare kanko Abou Konté heddibe wonko nangi directeur Nelibe yomin garga be garay dow inda radio ngo weltanade Allah weltanade Harouna Sy dollul dal leñol parce que vraiment o wi Allah ne andi so tawi wiyama moƴƴere maade haale hande min gayna o wi en gaynata dande haali no waddani o wi dande haali tadi ñalaade gila waɗa anniversaire o foti no waddi anniversaire a foti no wadde ko adi hande donc non kala ko heɓa hande o wi gotte kala ko daña hande aɗa haandi hen eɗen ñaago Allah yo Allah waɗɗum sak hitaande ha juuta taw enen fof eɗen gooni eyi inchallah ndoke Aliou Sall kelle dow moñe noon dane leñol kelle dow fofo noon ndendor kelle dow joni joni o noddeten ko Oumar Doro Koumé ndoke ne kam Oumar Doro Koumé kelle dow soɗen bela minen fof addan min wurtede radio ji ko sibabunda joli hen kadi oɗo ñalawma ko ñalawma ma sa welama mbiya ka ta ɗum war Doro taya e côté taya sa jolama kadi mbiya ka ta ɗum chef kadi an so tawi leñol chef ene ɗo ene andi a hadarake Gnare a ɗawetake ndendori kono a bonnantake Gnare ko joltata padalal ko ko ɗum joltata Gnare ko joltata Gnare ko ko ɗum joltata ndendori Oumar bisimilla ma teedo yabbanda mi salmini moon en mbawa junnade hen mataw ko teddugal so tawi neɗɗo rokkama teddugal tan alay sago ma haala en mbawa haalde ko ɓuuri ko Amadou Dion haaliɗo ko nde tawno eɗen gandi wonko jomiraɗo subahanahu wa taala waɗe makko hewde duuɓi e hewde barke wona gotum ko wellema mawɗo noon min ko jimmi haalde ko hewani mi haalata Harouna Sy walla Hammadi julde mi haalatamo e radio rêve saabu radio ko nane suba ko joli ko ɓuuri ko rabbide tan ko ɓuuri ko jojjude ko settanade mo mboɗo wawi wiide e leñol amen to banggue kosam omo jeeya e yimɓe ɓurɓe wawde jokkude enɗam omo jeeya e yimɓe ɓurɓe yaaje neɗɗo bawɗo munje neɗɗo bawɗo falkisade omo jeeya kadi e yimɓe ɓurɓe ittandemi teddugal so tawi kadi Allah waɗi ko hani min ndendi métier omo waɗa oɗo ñalawma o wi yomin gar min tawtore min e bandiyam debbo biteɗo Oumou Sy Ba tawa ko animatrice ene jeeya hoore fonde Allah waɗi koko hani e rabɓiɗinade kanko wona eɗen jettamo saabu sen jettimo hawnaki sen jettimo way kono jettuɗen ko koye men
neddo non so wadi ko fori wadde fori ko donede